ko baddu diido mabbe hunde fof mo wadda e mabbe min mbasa junnade kongol mabbe kanko ceerno Alhaji Aliyu ko fonno jangtade e ko fonno jangtanede fof watti e juude Cheikh Ahmadou Tidiane ceerno e duwanade dum allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim min tan Ibnu Omar e yamirore ceerno o wi noon en jiɗa jo inde ceerno ko juuti kono yettode woodani Allah ko ceerno Ahmadou Tidiane haali ɗo ko enen fofof ndendi foti e andude wonɗugol muɗum neɗɗo o ko jiyaɗo Allah ko jamyamo ko jokkowo en ɗam no wayi e ceerno ni ɗum ko Allah tan andi no sifori kono enen yi'oɓe hen seeɗa ɓe eɗen gandi koko mawni to makko tawde noon kisa no Cheikh Ahmadou Tidiane haaliri ni o dañi ɗiɗo wasiyaji e jinnaɓe he ni enen tawaɓe hande ɓe de eɗen gandi ko jinnaɗo o wasiynoma ko enen foof en fawi gite men e wonde o waɗiri noon alhamdulillahi rabbil alamina الحمد لله رب العالمين ɗum ɗone kadi ko arzigue jantuɗo e arzigaji makko waade no wayni tawa ko kanko e ceerno gondiɗo Allah newnana ceerno ara du'anomo ɗum ne kadi koye arzigaji makko jeeya alhamdulillahi rabbil alamina seeramɓe meɗen ɓe tawaɓe ɗoɓe e taniraɓe ne laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ceerno ina wiya ɓe bismillah maɓɓe kamɓe fofof so tawino fursa fartange ina wonno goto hen fofof ina foti rokkede kongol goto hen fofof ina jogui ko haali tawa gaynata ko haalata ko e moƴƴere jiyaɗo Allah o eɗen gondi ɗone kadi etanum cheikhana Ahmadou Tidiane radiallahu taala anhu ɗum ɗo fofo ko e arzigaji makko jeeya kono seeramɓe ɓe jaafo sharifaɓe ɓene kadi jaafo so jonde nde juuti ina waɗa loro kono ina anda ko woni e ɓerɗe maɓɓe ina anda ko Allah tongitiri terɗe maɓɓe ɓe gari ha ɗo kono ɓe mbayi e makko ni eno ɓe gandiri gueɗal makko ni ɗum noon ɓe tinanama ɗum ɓe teskanama ɗum ne kadi ne ko kamɓe jeeyi hay goto ɓurani ɓe hen hay hunde eɗen ñaagui yaafuya noon no ponnoɗen wadde ni goto foof rokke kongol eɗen gandi gantuji ina goodi kadi ne kadi onon e jaafi oɗon gandi gantuji ɗi jaafo ɗon e ɗum yo Allah yo moƴƴere allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kono ga aduna o wi ɓurɗo mo andude o ga aduna joɗaki ɗo o wi ɗum waɗi omo andimo omo andimo ha hande
kala nde o naati ɗo ceerno woni gooto fof ina annde ɗo ceerno Abdoulaye woni fof o waawa wonde sowanaa ɗoon o haalii ɗo ko heddii ko ko anndi e makko ɗum ina luggiɗi omo anndi neene makko omo anndi baa makko omo anndinoo janngiri ɓe janngidi ngijilon ɓe neldaama ko heewi ɓe janngidoyi so wii ɓe janngidi e nokkuuji keewɗi ɓe meeɗaani seerde ngal ɗoo dental caggal Allah e ceerno mo ɓuri anndude e makko alaa e ngal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wiide wonnoo wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith wiide wonnoo so ɗum o nanngaama tan rewede heen tan haa ngalawma gasataw ɗum gasata ɗum noon en njettii Allah ko anndaa e makko koo e ko haalaa e makko koo e koo jootanaa e moƴƴere koo yo Allah hokkumo ɗum o hokkamo ko ɓuri ɗum sabu barka Allah e nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallama yo Allah wanmo ɗo wannoo heeriiɓe almuuɓe cheikhana ahmad altijani radiallahu taala an yo Allah heddu barke makko e ɓesgu hee e galle hee e dental hee e tijaaniyankooɓe fofof e juulɓe fofof enen heddiiɓe caggal makko ɓeyna yo Allah reen en o reenana en diine meeɗen yo Allah moƴƴin alhaali meeɗen fofof aduna e laakhara yo Allah rokku en timmoode moƴƴere baawo juutde balɗe sabu barka Allah e nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallama e sabu barke cheikhana ahmad altijani radiallahu taala anhu e sabu barke alqur'anil azim e barkeeji seeremɓe men e seeramɓe maɓɓe radiallahu taala anhum jamian allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ceerno wi hankadi mbaɗen sappeeji ɗi daroɗen mbaɗen sappeeji ɗi eɗen kuccana jurgol ngol